الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴiɓe horsuɓe yiɗɓe almustafa sallallahu alaihi wasallam ko almudo mon Ousmane Diam Malick Ba wona ka wona diallo wona kan arte darsu men hayyo korka hande ko aljuma no gase jeeɗiɗi maris ene yaade tati yawa bandiraɓe sehilaɓe yawa ene yaawi jaljalɓe kakaɓe on mbiyama hay hirande nde ɗo nene way sattunni korka so Allah jaaɓi koko hoorete mbaleɗen jaafe jurmeɗen bandiraɓe sehilaɓe ɗum noon onon tikkodirɓe hande ko tati yawa an cuutiɗo hande ko tati yawa heddi ko balɗe 12 dossier ji men ɗereji men ɓamte to jomiraɗo tedduɗo o en mbino dossier men sene ɓamte to Allah ya raw shirku ala hen bida ala hen gañgu ala hen haasidagal e mawni kinare ala hen an baɗam cuutiɗo o aɗa yiɗi hodde aɗa hersi nel sehil joom galle ma wimo yaato Samba Diallo mbiyamo mbiɗa yiɗi artude kono hoto wimo ko min nelmade sehil makko yaharon wiyamo ande artirguel ɗo aɗa jooɗi tan aɗa ñaama caaf tan e muftode tan e jaaɓe galle tan jooɗi tan aɗa wuuri caaf tan subaka kiiɗa caaf Samba Diallo ɗum kadi wattake ande mimami addoyguel guel ɗumen addoyguel mi waaji iya so tawi mo jaɓani mo nanene kay yaatan mami yaaton ma guel artu joni hade korka jooɗa aɗa ñaama caaf tan subaka e kikiɗa ɗum sellata hande ko aljuma juulina Allah Mustafa hade men faade e darsu men ko faade salligi so Allah jaɓi bandiraɓe sehilaɓe aynam inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد لا إله إلا الله محمد رسول الله إنام juule nelaɗo gotol Allah juule ma laabi sappo hadema salliginade bandiraɓe sehilaɓe guiɗoma mo jiɗɗa o al Mustafa sallallahu alaihi wasallam hadis Muslim o wi Allah jaɓata juulu goto mon jaɓetake ha jomum wonde e laaɓal ha salligino o wi sadak jaɓetake baade koko wujja ɗum noon hoto wujju mbiya mi maha hen jama mi rokka hen ceerno mbale kalis on dago hay sa sakkima dagatako sa hajji jaɓetake sa waɗi umra jaɓetake hadis rawahu Muslim bandiraɓe sehilaɓe juulu walla laaɓal ene foori ɗum noon an mo wondane e gantu o horotamo tawi aɗa wawi salliginade bandiraɓe sehilaɓe enam hadis omon to Bukhari tongode makko ko 1,149 omon to Muslim tongode makko ko 2,498 Abu Hurairah giɗo ma giɗo al Mustafa sallallahu alaihi wasallam o wi waktu salatul fajr njulu fajr nelaɗo wi Bilali o yi an Bilali holko golluɗa kam gollal tan aɗa jortoriɗi moƴƴere Allah aljanna Bilali miiji o ya Rasulullah gollal jortimi moƴƴere Allah mi salligam meeɗa tajji e waktu bawɗo wonde fof tawi mi salliginaki so mi salliginima waktu bawɗo wonde fof mi juula hen ko taganami julde koyɗe Bilali nan coñña to aljanna Bilali nan to aljanna noddinowo al Mustafa sallallahu alaihi wasallam ɓen awoɓe e poppokolam on gadi awde e poppolam nangata ko cidon ko andonde ko gueɗe bolli a nangata cuppeje a nangata ko mawni won yiɗɓe yiwde diina ɓe gawata koye poppokolam Bilali kay ala hadis Bilali jantaka yoni Bilali nani aljanna noddino al Mustafa sallallahu alaihi wasallam jom suudu Bilali ko banum debbo Abdurrahman ibn Auf jeya koye bani Zuhra woni yummum nela sallallahu Amina ko ton jeya bani Zuhra ko teddube Quraysh bandiraɓe sehilaɓe Bilali ko hen resi
bilal wiyama noon aljanna ɗum noon ƴeew an sa fodanama aljanna walla fodnaka aljanna aɗa awa e poppoglam aɗa yiwa diina aboubacry hewani hadisaji sahabaɓe kewɗe kewani hadisaji ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe so salligi goto men taƴi yo salligino juula hen ko wawi foof nelaɗo wino o yiiɗa tampinde en so wonano ɗum mo wi en kalde ndeɗen juula yo en calligino kalde en calligino yoen cocco o jii salligino e forde ene foori to juulɗe ko laaɓal leeral ma lewƴal ma to aljanna to koɗo salligi ma ɗo haaɗi ɗo sen guuri ha janggo kadi jokken darsu men ko faate salligi bandiraɓe sehilaɓe eynam سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين